Hande bandiraɓe ko radio kokori ko international keɗoɗon ɗo emin mbiya on bisimilla moɗon, min calmini on kadi min juurimoon, emin mbiya onne kadi a hande koye kaɓirɗe tan min goni on réseau hande ne ɗesi yettede sow kon tan so Allah keɓi joni joni ko koye moɗon min payi inchallah taala ma en min dutto e ko goɗen wadde kadi goten fo adda hen ballal muɗum e yedde muɗum so Allah keɓi inchallah taala. Eyyi bandiraɓe, so ɗum ɓenni en jetti Allah inana ɗum, en jetti jibnaɗe, en jetti sababuji hakkude gawle ƴella ɗo Moussa Boubacary ɗin sambaten ha ƴella rangerange ɓitteɗi sammamma joni ɗi oko ɓiymum bandi mummum fuurangi yiyanki ɓe kan cosan cuɓalagal ɓurɗo andirɗa moye jom ko kañum joni ɗo hande ɗo ender nafa no kuccite télévision ene waɗa hen ko fuuro woyi heɗade ko ɗum won min mbaɗa hen e fodde ko anda e maayo ko e fodde ko wako e fodde manano wurdadi ɗum noon cuɓalagal e furankagal bisimilla moɗon e heɗade bisimilla moɗon e darandi ɗiyam bisimilla dako era sambade on amin bisimilla o dako era sambade on amin ko mbañi sakomo maati mbañi yimaeni ko dako hera samba alima mutu ibra kammo jom gorko sirewasi wayri tungele ler jeeri tungani wañoɓe taru samba warurama juulu tagoelaw boy jengi sawa amme ndi ɓewrojene mbewola papis kome dosalikome ɗo fa ibra sabaer moussa amor sawadewaniro ballewanade sam biran gorkari paahe ɗo beya falay lormay
kala la tiri kumbara sin wuro ma kham chaje dambarala jobi ayali uja lo jibe ali mosho ndamba kala gaje ala jabra ni ngole profe na musa abugari ere edi mustamba eten ala edi musa abugari hamari musa hamidin musa indi ku musa indi musa fari musa maimun musa abugari yara edi musamba eten kada pena na bakuma gairasi kada na wanda yana wadi blo kudu jumebe Yoko habidin sar ken ama eno dun ome pende sar Ahri meradi pe uro jene me ula Nanda alar badi jimire jambo Ahri fura kumar mahu tam gayli emunma Andar me fano kwenye dun ome magre harun musa Daji veri harun musa wala tawre mbele di gudi le mu de pondi we li la mati na ba ya ga gitra na na me e mama gay moro jamma da ngar me jundu ah ay di mamadu musa ke da ma na na me e mama da da ma jamma da ma ngar me da bay na dun me abdullahi bi jamuru kagidam kada ma o kada jire nana na ya ma o jama da ke biri ma ko nyandi buri baade a tumne jammi nan robe e ma mar bu mu nyas jama da duwer wo nya ka bu wo sam ngere nya guru banam baba mal baba ay sar sam bu bu yasin a ka risan wala jaga buru sama le jabu ban do jini kai sama fasu alba ba ma do ji chalna anda na ke akuri mayo a to ba ba sara sam bu ya sin wantu o anda ba ma ga yabu ko gol ko ba dimbe jo oro sai biro mali a mo ne ba su dem masuru se do no abela so no amaru nyam ministeram bal bale ma na de sal de sam biran go kali pai do tal man ala sar ngarias bo no le pura pena musa abugari ere edi musa mayten alla edi musa abugari ala tin mi yam ma na de di be ro jere meula na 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 ma de jimi re jango wagula ya ko jineri more bo far me mi jire bo be bil ci il jor ba bil ci jamma nyalo ma na ko fay be ri na ne mawri jeyinde kada ya ani seram cham jo maru ngari wachi ba be cham mule so jawiri wante na do be e mare tagete mo modu dadde ko ji ko ri jawo sa ko samel musa amor so wadde mani ay jibi na umar muhammad abdullah muhammad shehu shiman shireman kasu marani wad wati babe cham musa jayri wati ah amar kan ku bal na ma da bale ma na da sal ka san biran do jibi abdullah ibrahim sabe musa amar sabe de mari to bale walanti ne da habi jado lo ko duwar ah na di moran jay na do na bir pen na sare che do kari ma ya wo be sire wa si wayi tunge le je ri tunga ni wa nyo o ma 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 ba le ma yo gira na ba
jalairangirangi bitile samma sai kumanni heri do de yoli gawjo ah keda bar bidal fari amma de hanidin jamdule o dure manyaya ngari sardo ko jibeeri sardo ko babal sardo ko bokhara bayti ala re di bo cho amadu sibe ma jamde ma non bandirabe hettotobe radio kokoriko international ono fo on calminama goto mon fo inde mum e yettode mum kadi min cifti non hande kedo don min do hoy no ummadi e wuro wiete mo New York hande ko no gase jeegom lewru jeenabi mataw lewru jeede biiru 2014 ewa e masinaaji de ko dum don noddi ene gasa non ta ko mi jumdo kadi e nyalawma e date kon tan so tawi on papi tan ma on ciftinam ɗum kono goto mum fof salminama inde mum yetto ɗum nogas jeeɗi de yo nogas jeeɗi ɗum ha jarama ɗum noon min mbi on tan nden bisimilla moon radio kokori ko international onon kam on paami kam haade mbimi ko nogas jeegom korko annanimi tampinanimi mi wona e limoɓeɓe jeeyami limoɓeɓe gandi koye mumen caggiti yimɓe ɗum noon on jarama tan bisimilla moɗon radio kokori ko international tampere nde jaggumaɗe na ɗum ko ɗa ala mi tampa mi tampa tambuɓe kadi men gandi ñalawmaji ɗi eyyi bisimilla bisimilla jonnon no min mbirini tan bandiraɓe hande ko ñalawma meɗen ene gasa so wonani ñalawma cakkitto e lewru korkam kadi ene gasa o wona kam ñalawma ceɓɓitiɗo walla dewɗo cakkitto ɗum ɗo no way noon haadi allah resi hen reni ha yettima ɗo wiino hande so goto men fo ari ma haal hen julmo wuuri ewa kadi yafno bandiraɓeɓe ewa weltina hen bandiraɓe mumen ɓe jogui e ɗo mbawi wonde foof goto foof salmine juure goto fof ne kadi ronkani haalde ɓe so mumno yinɗi foof ala baasi micro o koko udditi hande koye ndeɗon yewtata gam ɓuura tan wawde yaade yimɓe kadi so gondi yaafu ene foti wonde ɗon saabu wonɗo neɗɗo helɓindema e konngol tawa welanima walla wonko haalata tawa kadi kadi welanima cikka kadi hayso wona an aɗa yamna kam konngol ngol walla haala kano lelini welanima no fewi no fewi en calmini noon sagataɓe arɓe ɗo ɓe foof en calmini sowna mooliguel e sowna aissata nia sowna soumare en calmini ceerno djiby dia Djiby Dia haalabade nana ga hen Djiby Dia Djiby Dia ɗum noon onanani mbaɗa andi oto fo debbo mum koko polji ɗum ɗum woni caɗele ɗe ɗum noon ala caɗele hawo artatan ma aissata nia e jane makko ɗum noon bandiraɓe tan no mbiruɗen ni goto mum fo yettama salminama ceerno Mamadou Sine kañumen kadi nana e ɓoggole kono mbaɗa andi o suwa yettotaw o saami konta ma en noddinmo kadi ƴeeno so tawi mo wawa nadde ko wona ɗum ko tan no mbiruɗen ni ko julmo wuuri woni ɗo hen ala en mbawa woɗɗoyde e hunde sowona bandiraɓeɓe dokke konngol hande kadi ono rewɓe min jiiɗi dillon hen no fewi kadi kaalon hen ko nafata kadi goto mum foof haalano kureji mum ñagono kure mumen allah yen battanimo wuuri eɗen ɓeyden ustaki ɗum noon woni hande mujibo ndeɗo yewtere woda ko pawmi seeɗa haade meɗen ruttade e koye meɗen Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Baad mujhe chaliye, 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 cha